bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓen ko ɓe ayaw pindi tv caggal yittude allah e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam aljuma jene lewru septembre 2022 hakkunde pindi tv rendo fulɓe aadi bil aadi on aadi woni addande on ko sifa kelle gaden jandeji leydi sénégal hande gudditirten ko nden jayde gendire le soleil national. Jaynen ko belo soleil ngarti e natal makko kanko on debbo meddo ardade ndina leydi Angleterre reine Elizabeth II ena wayno reine du royaume ini ko kanko tigi yalti aduna kikina hanko dum ko caggal duubi capande jeedidi di wuri reine Elizabeth II sankima hankiya e der tigi on pale mum dum tigi woni ko tewte helma be tata ba ko amadum ko kay e der ngardinde nde don jaynen tawi natal makko son excellence le président de la république horejo leydi président Macky Sall yadude on horejo leydi Pologne eno non ko coopération keso hakkunde leydi men Sénégal e ndindi Pologne partenariat joytido ala haali dam don kubamo on pétrole kam e gaz be mbi ko protocole aji didi si fama hakkunde tigi ben horebe leydele kono kay ballalla wala mbiyen nyamande de capande jeegume 2 milliards ko preje men CFA umorade ndin leydi Pologne faade leydi men Sénégal dum woni ko addi be non jayndi en kobe nganda kay ya lo soleil e do subaka aljuma kono dum ko jayndi ma jambal janya arti tigi ngudon jillo on horejo leydi Pologne be bi ko balde didi dum ko tugude hanki faade hande ma wodo 48 heures nder leydi Sénégal ko yote al khali ngun jeegu gaz kame odon GTA grand puits hedde ko yote odon pétrole kame gaz leydi Sénégal be bi ko l'Europe tout faux tout flamme pour maquiller no non kambe kala horebe leydele Europe en batti haqqille odon pétrole kame gaz tawate do nder leydi Sénégal comme ma leydi Pologne kono kay leydi Allemagne kanyum tigi enen nder dum non kono kay den fedde de nganda tigi ko gomu union européenne kanyum kala ene ndi don mbadi ngal don jabbal ngam kay dam don kuba ma leydi Sénégal kono dum ko e nder de don jayde be ngati tigi natal makko kanko président Macky Sall al khali 3e mandat e widi jayne ko be majambal Diagne Macky Sall wi ko je ne suis pas celui qui va dévoyer la démocratie wana kanko tigi wadata nganda tigi yabbata de don kuule dosle ngendi leydi Sénégal e wiide makko kanko président Macky Sall kan woni tawte kay nder hello mabbe jobo caggal dum non be ngerti nganda ko jillu reine Elizabeth II souvenir mo wonno do e Dakar kono kay ngudon jillu makko ngu warno do e laamu Léopold Sédar Senghor be ngerti tarika tigi ngudon jillu holno wano kono kay di don nyaldi holno Sénégal nyallirno ha joni jayne ko be las njumpi al khali ngal don poti talla Macky Sall e André Gege Duda mo gonda ko horejo leydi Pologne yettima do nder leydi Sénégal ngandati en cifundiri kewde kono kay be ngati awdon hydrocarbure mo leydi Sénégal caggal kan al haali jokkondira leydi Chine e dunde Afrique be mbi ko président chinois on ngandati gardi do leydi Chine windi batake fade président Macky Sall on horejo union africaine e ko yote tigi ngal don jokkondiral leydi Chine nde don dunde Afrique dum de woni ko tawte nder ngandati nde don jende lasa kono kay e ngati awdon horejo fédération sénégalaise de football on maire Goré maître Augustin Senghor nganda tigi al khalia on président nganda tigi on coupe du monde Qatar 2022 o wi ko mabbe mbadda commandé 5000 mayo e ko yewte tigi ke bungal on coupe du monde pour yubinede lewru novembre to Qatar fof de ko al hali jubudon coupe du monde mbele de leydi Sénégal wura tigi on trophée continental wura tigi on compétition winderende kala jayde les échos do subaka no amul Moussa hewide jayde de titon de didiya be ngarti tigi al khali on accusation wala mbiena tumo faade e ganda tigi dina tiafrirde leydi Sénégal ci selilaji e lobby ji ganda tigi kollitadi wonde de ko kanyumen bari yoga e ganda tigi serembe men wala yoga ganda tigi hilifabe diine wi non cheko Cheikh Oumar Diagne no wayno onon gorko yetto Diagne wultima didon no kongi o wi ndew haaldin kongi non o wanno sifa wala mbiena o tumnino ko Yasser Arafat on mo ganda tigi ko leader palestinien mo ganda tigi wadama assassiné nder hôpital leydi France e wi makko kono de dum woni sababu fayde mo jungo kanko e Karim Kourum hakka habe ne nder dumbirdu ndo odo sa kanko Cheikh Oumar Diagne dum ko caggal di don kongidi labani wala bienna fausse nouvelle dum sabi tigi fayde mo jungo caggal kanna Diagne ko beleze ko ngarti odon fannu dawrugol be ngarti odon réunion virtuelle mo ngana tigi wadi hakkunde kanna lande je kanna ngal don kawtal yewi askan wi ko yewti on candidature toto assemblée nationale présidence assemblée nationale du Sénégal Ousmane Sonko holiti meda tigi jaggande Lamine Thiam ko
kono kay yaltini gongaji mum mo kewdi o ko candidat opposition hoto ummade ko yewi askan wi o ko dum non ene foti labde koy mabbe kambe kala ganda ko tawtebe ngallon kawtal o ko kambe tigi poti toddade o don candidat kono kay be dartina kala hala walla be dartina kala ganda ko jokkondiral hakkude mabbe kono de wiidi jane ko les échos ha joni Ahmed Aidara ine jaggi to jaguno ngam kay yidde ardade on assemblée nationale di Sénégal vox populi do subaka joni jumpi ko ya kadona hala be mbi ko défaut de consensus a joni non pamodiral alade hakkude mabbe kambe tigi terde yewi askan wi sabu Barthélémy Diaz ine jaggi to jaguno kono kay hawlaji kewde o don al khali on potentiel présidentiel à affaiblir mbele de kado hala jogran addude saden hakkude mabbe wala jogran addude sekul hakkunde tigi de don terde yewi askan wi ko na dum ko kay goto takkide be Barthélémy Diaz holi tigi ko jamfu faade odon maire mo ville de Dakar woni tigi ko o ebbete odo saha umarade tigi e ben be ganduda tigi tawatebe ngaldon kawtal yewi askan wi l'observateur jumpi ko yalla hali odon no gorko mo ganda tigi Sitor Ndour medo ardade coude centre des œuvres universitaires de Dakar on ex directeur mo coude non ganda tigi ko ngidi sunno yeso odon juge du deuxième cabinet be gatien kono kay kutindiral mabbe kanko e ganda ko odon juge be ngati tigi odon ganda tigi massage mo ganda tigi ko pomado yitintumo wari no jungo odon suko debbo mo ganda tigi gel duubi sappo e jeedidi tum do mo ganda kay gede kantoride woni odon viol ena wayno non ganda tigi be ngarti holno de don gede yaari kono kay didon ko ngidi Sitor Ndour wukiti yeso ganda tigi on juge du deuxième cabinet be ngarti jani ko l'observateur ende don jonde ne be baddi e Cheikh Abdou Gaynde Fatma e al khali ganda ko kebungal odon grand maggal mo Touba e odo saha non kebungal wonande on communauté mouride e on ganda tigi grand maggal wonata ko nyande sappo e joye lewru septembre 2022 wala bienna alkamisa paado so hajido Allah garane jande libération be ngati ko ya trafic maritime mon port autonome Dakar ne wonno be kullitiya ene debi CFDC wala menen debi yatirde ciagal sabo don trafic yettima wala mbien aussi mo ganda ko nogasi jeegom piccala tate kala temder jidda mana 26,3% dum tigi woni ko trafic lady trafic on port autonome Dakar so yerondirama on trafic aérien mo ganda tigi ene jokke jilitade wala mbien jestade no kanitni jane ko libération buri jumpirde koy ala khali ben tigi bibbe leydi Sénégal wasbe piccal mon taw koy odo no courant mo ganda kay ko kanyum masi dumen hambasi piccal mudum ko ciagal di don no toboli ni ganda tigi ndillini di don contrat ji ndillini di don filu je ko way non be mbi ko yimbe joyo e der balde tati ciagal Sadia Diatta no Diatta wonde dudu ndoy e Pape Gueye Fallou Gueye mo duubi sappo jeedidi kanyumen hanki to geeju way ko ton tigi mba hospital mon dum ko sangati ndebe jubbinano odon safara en won ko di don filuji be massa kambe tigi ganda ko be don sukabe ko don dewoni do be jaltiri aduna al khali tigi dam kuba mo kono kay ngoron tobo ngona tigi woni sababu fofo dilugol odon no courant janen ko be stade e natala on dossar 17 de Bavarois, le numéro 10 du Sénégal, le champion d'Afrique, Sadio Mané, et non a rôle mako, wala bien on accès mon fait à toto Bayern Munich, positionnement mako, mon datigi addi halaji kewdi sabube quality matcheji tati wala bien poti tati di ngandati Sadio Mané dilinani de don gatule be bi ko so tawi kanko goto woni to point ena no gede de ne kamno e mako wala bien ene def tigi jiborade mo Sadio Mané wona avant centre type wi non ko be don jani ko bi stade kono kay be don fanen ko be coftal balli be ganda kay be ndime dum e odon al khaliya ene wayno ciagal de be ndiwi Thomas Tuchel Chelsea addu ko on entraîneur ganda tigi ko Potter ngam kay yalla lom tomo odon Thomas Tuchel hebi non ganda kay indemnité mum yalti tigi odon club no kanitnia Paris Saint-Germain début de saison et odon mercato Neymar évoque sa reconnaissance de ses ambitions au artiti nganda kay ko gon kama ko odon club parisien kono kay ngalon potitala ngal be badda hakune mabbe ngada tigi Juventus de Turin Jürgen Klopp entraîneur mo Liverpool viré à mon tour si je suis inquiet pas vraiment oui ko nganda tigi so tawide ngalon potital mabbe e ganda kay odon Klopp mo ngada tigi lappibe bon gal ena wayno hayso tawi won ma won on club Napoli hayso tawi ma won sababu diwgol makko wona tigi hunende hawo ndemo walla ben wona hunende hulani kam ko tigi on gorko mo ngada tigi ko Jürgen Klopp keblo mo Liverpool bandira musibiti dube ko dum non tigi wonno ko min gaddan non e kabruji jayndeji odo subaka dum tigi woni ko on di don na jayndeji de min gaddan non cifi odo subaka ngartina joni
alhaali oɗon électricité ne teske kala saha ganda tigi sukaɓe ne masse en basse pitali mumen e taw koye koye oɗon no courant ene wayno neɗɗo foof e fannu mo jeeyi neɗɗo foof ganda tigi e meccalla ngalla jeeyi neɗɗo foof e fannu mo humpiti so tawi tigi alna humpito courant mi sikku memde ɗum ko hunde hulɓininde wonde courant e gaz ko hunde woronde ko yawi wadde ha joni jertinde yimɓe so tawi toɓone toɓa ndiyam juuɗe ma ne leppi memde courant wona hunde fonde wonde walla juuɗe ma ne leppi memde gaz wona hunde fonde wonde ene wayno e hunde teskande kala saha wadde mbiyen ko mi waɗata ngam kay wadde walla mbiyen mboɗo mema wadde tante chance courant ala tante chance courant walla ala mi waɗat essayé sabu ko ganda ko hunde wawde warde kala ganda kay hojom walla mbiyen wawde warde e ganda kay tumaji dottade wadde mbiyen jertinde ɓesguji leydi Sénégal nde ɓe mbattata haqqilani fewi fannu mo kumpiɗɗa o e jumpe mum kono kay memde courant taw kay alna ɗum humpito jibinantanaji sabu leydi Sénégal wasi yimɓe joyo e nder balɗe tati ɗum non ko suhaɓe to hosɓe ganda tigi mbasi en pital mon wadde mbiyen ko way noon ganda kay ene foti rentede no hanniti ni gaz e courant kala saha enen jettanaji ɗi waɗata ɗo e nder leydi Sénégal ha joni ko hirjinde ɓeɗon suhaɓe tawteɓe nder galleji mawɓe tawteɓe nder galleji ngam ganduɗa to ndentoɗe eɗon kutorɗe tawteɗe e nder galleji men sikki ala en mbawa wurde gaga kanje kono ko kanje tigi goni baroje ko alda e ganda kay luural wadde mbiyen mbatten haqqillaji kono kay jertinen suhaɓe mawɓe oto neɗɗo même gaz so tawi juuɗe mum ne leppi kono kay oto même courant so tawi juuɗe mum ne leppi so tawi oɗon courant ne leppi noddu électricien walla nodda Sénélec ɓurɗo battadema ara ƴewanma oɗon courant kono kay ganduɗa kay wadde mi ƴeewa so tawi alna ɗum humpito ko hunde hulɓinide wonande oɗon courant nde wonnon courant jaɓata gueɗe baɗe noon ko herjino fade tigui ganduɗa kay ɓeɗon ɓesgu leydi Sénégal nde mbattata guilani fewi wona ɗum ko kay en gartata joni e ɓeɗon jayaɓe e toɓoli e wiide ganduɗa kay yen mbad jungo e fandu mbaɗen jungo e fandu enen fulɓe enen rendo fulɓe ngam ballen bandiraɓe men nde wonon neɗɗo ala sona bandum so tawi bande ani fayi doganima dogat ɗum nde won noon mo ala ɓiraɗam nandata e kaɗam ko oɗon tumano noon ganduɗa tigui moni foof ruttoto walloyde bandum so tawi bande sirama bonirama huɓere mum boni ya rutto e mum ko mawɗa foof ballita ɗum goɗɗo ko wawi wallide ɗum nde won noon tiba wona neɗɗo goto towi ɗum ko yimɓe kala ndentata to tuba nde won noon so joyi enen foof en denti dole men makkew so tawi enen foof en denti ma en kuule so tawi enen foof en denti ala ko donkuɗen wadde mbiyenna jaɓɓene ngal ɗon jaɓɓal nde won noon nde ɓe mbiyata buuɗal yurmede fini ganduɗa e cenceli gueno ɗum ko hanki wonno min karmini ɗiɗon jeeɗiɗi ɗum ko hanki wonno kono kayya on hanki ganduɗa tigui tawateɗo hande kono ko on hanki sonoyte janggo fa tabarakallah ko oɗon hande noon simtoyte janggo oɗon hanki noon wonno min karmini ɗin jeeɗiɗi min memtata min gujjira min pena min ɗawra kalko min dañi noon hamin dende wadde mbiyen on esprit de partage mo ganduɗa tawete noon fulɓe hanki yo jokku e nder fulɓe hande jokka e nder fulɓe janggo on balli en bandiraɓe men nde won noon eɗen gandi diwan men Fouta kuɓeje e jarani noon eko way noon sengueje eko way noon kuɓeje ɓakkere wadde ballodiren mbadden jungo e fandu joguiɗo ganduɗa ko maaro yo hokku joguiɗo nebam yo hokku joguiɗo comci yo hokku joguiɗo ciment yo hokku joguiɗo jamde joguiɗo kaaƴe joguiɗo ganduɗa kay hay laala mum yo hokku joguiɗo ɓoohe yo hokku fa tabarakallahu nde won noon ko juuɗe e coɗodirte laaɓa neɗɗo ala sona bandum wawa yaade gaga sona bandum so tawi awpi banden tawtiya woɗɓe teltiya woɗɓe e ganduɗa ko telda leñol ma so tawi mo oppi bandu men faye woɗɓe e sa yehiri woɗɓe noon jogoran lamande wonno caggal jogoɗa hedde fa tabarakallahu rendo fulɓe yo dow rendo fulɓe yo dowlu rendo fulɓe yo dab rendo fulɓe yo his ya barke waliyaɓe serna men ya barke ganduɗa ko andu men ya barke hilifaɓe diine kame cosan kame aada en jetti kamɓe kala ganduɗa kay ɗonnoɓe ɗeɗo golle to caméra to woni toon ko caɗo walo ufno halirde ko gorko mo gardi Moussa Nia bandiraɓe musidɓe tedduɓe min mbiyon juma mubarak